Bandiraɓe en puɗɗirima e indi geno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata joguiɗo mbo wasata dokkowo mo gaynata en puɗɗirima e indi geno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhammadou sallallahu taala alayhi wa sallam goto mo geno yiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yiddeme nulaɗo muɗum sallallahu taala alayhi wa sallam en jetti nene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna kilifaɓe diine aada bandiraɓe calde Piindi TV hay goto en gaccani ha tengte rewintoɓe jewte men kala saaha on calminirama juuɗe ɓernde aadi ɓil aadi saladi aadi ɓuuri firtude aadi en gerti hande kadi e émission men juddu jeeri bandiraɓe musidɓe tedduɓe ala no mbatten sowona jawten e Kumbis Babou Seydi Babou e ɗum noon mi salmini on moni kala inde mum e yettode mum mama umu mi salminima no fewi mi salmini ɓe gondumi ɗo e plateau ɓe foof mi salmini ɓiɓɓe fulɓe yeeɓoɓe heɗotoɓe Ayaw Piindi TV ɓiɗɗo biyo mbimi mbimami kala ɗo mbawɗa wonde mi salminima mi juurimama no fewi mi salmini kawam Daoud mi juurimama no fewi eyyi on jarama e machallah non haɗam yawtude Layla en calmin a toñin Wurso kono wonko pirtuɗa ɗo mbiɗa wona noon kalduɗa eɓe nanani holko mbiyata eyyi ɗum noon ko ardi foof mbeɗe ñaagui yafuye onon ɓiɓɓe fulɓe kala Wourossogui naaɓe mbeɗe ñaagui yafuye no fewi saabu ko guure ɗe goni dendiraɓe minen ko banggue diwan amen to Wourossogui faydande maayo aɗa andi ɗon woni Carrefour kala ɗaɗa yaaha ko ɗon kawrata addi Wourossogui wiyede bone iwri ko Wourossogui wona koɓe bonɓe wona haydara kono kamɓe guiɗi ɗannade kamɓe guiɗi finde ndeɓe ɗay ko bobo noon so woyrani dada woyri feere boni yo min acciɗo boni ko towma hen fo a ƴettat o wona natti wonde juddu jeeri de eyyi par ce que ko kalami ɗo ko hecci hay yayam mbawmi wirude ko adana kamɓe gadi ummade guiɗi finde guiɗi yeyde wattude yeyde ndemeji ɓuuɓɗe wattude yeyde ñamde ha ɓoye jolfuɓe gaari e wuuro he batti wadde ñamele ene jeeya mawɓeɓe mbi ono noon tini ko woni Wourossogui ko ɓoyi ko kewi Wourossogui batti yeyde ndiyam e batti yeyde ñamde ɓe mbi bone iwri en Wourossogui bone iwri en Wourossogui o noon wona koɓe bonɓe par ce que ko hande ko wiyano bone iwri to no ko on bone hande yimɓe fo naftori ko ɗum woni pinal hande ko ɗum woni ko ɓamti yimɓe yeeso mais wona kon bonɓe ko yanoji kadi par ce que ko noon janorton ɗo wuuramen mbiyaton ko dande maayo ta min dañi courant woni febli ko togoso way kono lampoyon mboɗo wonni ɓe mbiya cumu sumi nowe ambulance so wiyama holko keydani ma mbiya sumu sumi par ce que lampaji amen no wano ko dendiragal ɗum noon mi ñaagima ko som faami waykin hakkude Pendaw e Dimat e minen hakkude amen e Dimat naaɓe ko dendiragal hakkude lobbuɗe duyi kadi ko dendiragal wadde ɗum ɗon guila dawa dawi fuutankoɓe dendiraɓe e banggue guuri wadde tigui rigui yeɓoɓe paami machallah Seydi Babou jafoɗon kam wadde tigui noon tigui Layla ɓurɗo andirede Pël Rafet a salminama assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓoɓe Piindi TV on calminama kala biyaɗo mbimi mbimami tan a salminama mi salmini kala mo gandanɗani tan haɗa yeeɓa émission juddu jeeri kono noon ko weltare tan arde o plateau mbiɗa hen renta Kumbis e Loraya kono mawnam Oumou Dieng ko weltare foof merci beaucoup noon tigui ma chérie Louaydi Sow Sow Pullo ma grande sœur série salminama no fewi weltade mawde arde émission ma e salmide bandiraɓe yeeɓoɓe Ayaw Piindi TV wonno hande kamɓe gonɗa e aduna télé ɗe ne yeeɓe machallah tengti noon oɗo émission wadde on jarama no fewi wadde juddu jeeri tan ndendi ɗo no wayen noon wayde machallah wadde bandiraɓe sikki ala émission juddu jeeri hande en garani tem kono enen gaddan bandiraɓe surprise mawɗo ala no mbatten so wona goppen o naata o salmidire yeeɓoɓe Ayaw Piindi TV ɓoyata jiyon joni joni e Ayaw aleykum salam jam tan mawɗum bisimilla mam mbaɗɗa mbaɗ joni himdillahi aɗa selli mawɗum kay no mbiyatɗa min kay mbiyetemi ko Penda Sara
Penda Sarr to Ngawle. Penda Sarr ci Ngawle. Ndeysan. Ina wodi Penda Sarr at selli. Mawɗum ni E hol caɗele ma ane oɗo. Oɗo ko sanam kono ko omo sampini kam. Onan wima e woppu ñamde yan mbawa o sa woppani ɗum joni kangeɗa kay. Oɗo so woppani jawnude joni kangeɗa. What says? Ka gummiɗo wuppoyde ni. Mi wuppani de. Min ko Fouta gonnomi de kono joni kami garɗo ɗo Dakar. Ndeysan. Hey, ɗum ɗo de ko follere de. Ko follere kay mam. Ayi de. Mama, what says la? Ɗum ko follere. Hol dar seeɗa. Jagganam ɗo. Aɗa yara hen. Mbaɗɗon? Yaw. Alhamdulillahi. Mawɗum kay. No mbiyeteɗa? Mbiyetem ko Kumba. Kumba? Holno jetteteɗa? Babu. Holɗum? Babu. Babu? Holto jeeyeɗa an? Min komi ɗo Fouta jeeyami. Fouta jeeyeɗa hol wuro to wiyete Ganno. Capaɗo Haalpulaar. Ko bamma woni capaɗo walla yumma? Baba mon caba nena an koy ka capaɗo an ne woni Haalpulaar oɗo ko capaɗo kay. Ko ɓi funeɓe Fouta. Ɓi funeɗe Fouta. Ɓi gendiyantema. Yumma ko sehilam. Sa yimo mbiyama mi yi Penda Sarr. Penda Sarr. Min e makko min gaadino to. Wuro. Mama, accu pupet. An eki Penda Sarr in wuuri ha joni. O wi ɗum ɗo ene leeli. Sa wari ni ene leeli kay. Penda Sarr in wuuri ndeke an woni ɗo. Ko min woni ɗo. Ha goram mi yi Penda Sarr to Ngawle. Kala ñamde tan ha faƴƴi. So wi Penda Sarr to Ngawle tan gasi kay. Penda Sarr no jiiruɗa émission juddu jeeri ko juddu jeeriji hon jiiruɗa ɗum? Émission o no jiirimo ɗum ni ko émission moƴƴo kono hokkam seeɗa tan anna no mbiyeteɗa? Min mbiyetem ko Leyla Sall. Leyla Sall? ko Sall o yettetede? Sall o yettete. maɗa kaɓɓi makko Sall? A yii de komi baaɗo Macky Sall. Sall baaɗo oɗo ko Sall o yettetede? Annan aɗa jogui jaam kan? Min ala noon. Joni worɓe holko gandi fo holko paɗata kay? Walla worɓe tuusa? Imam ko an paɗat mbiya Mama, what says? Deƴƴo on nayi haaldanami oɗo o ko sanem kono joni ko ñamowo yamba joni. Ala neɗɗo wattani ñama yamba moƴƴani. Neɗɗo wattani tanum accutani yewta. Sarente kam ma bone mayde yani ma sami jaggi mon fima sawru ndu ha maya. Sa wonde tani horde in heeli a yarat ses? Hoore kelɗo. Ala horan ko heeli. Ala talon paɗɗe. Ala mi nani ko kalda ko. Ala mi wiyani noon talon paɗɗe mbim ko heeli. Annani no mbiyeteɗa? Luwaji Sow ka pulla. O ko Sow yettetede? Sow yettete kay. Mbaɗɗa? An aɗa jogui jaam kadi? Joni noon holko worɓe ɓe goni fadde kay? In hawni de. Worɓe le mbiyata paɗat promotion haɓe ndes rewɓe. Ɓe tuusa de worɓe joni tuusa. Ko dewli promotion mi nani in wodde mam ko pamɗa hen? Ne moƴƴi kay. Dewgal promotion? Fof ne moƴƴi kay. Ndes promotion tan eɓe ndes rewɓe? Ɓe ndesa rewɓe tan jaaha tan mbaya ya toon kay. Ala Penda Sarr ɗo Ngawle wona ɗum gandunɗen kay hanki men? Wona ɗum gandunɗen de? Joni sukaɓe nanata joni. Joni hande mbeɗen aɗa wuli seeɗa won surprise mo gaddanma. Joni noon kono mbiɗa noon ko ɗum ɗo ɗum juddu jeeri. Émission juddu jeeri. Juddu jeeri kay émission kay ko émission moƴƴo kay. Kono arani holko bonni ɗum joni. Wuuro ngo ko bonni. Haalpulaar en hewɓe joni. Ɓe nana Faraysa. Ɓe nana goni Dakar ɗo nawta sukaɓe mumen Fouta. Kono heɓ keɗo Piindi TV joni sukaɓeɓe foof elle ko Fouta goni. Ko kalano ko mbimi wonɓe ganduɗa sikkata joni koɓe tubaka ɓe gona tubaka taniraɓe mabɓe foof jeeya ko Fouta kay Fouta ɓe jeeya kono ɓe jaɓata nawde sukaɓeɓe Fouta ɗum ɗon kay moƴƴani comme juddu jeeri kono min cikkannoma a maayi ɓooyi par ce que mi mayani de ñagano kam Allah kay nani o wiya mi maayi mi cikkanno kam mi maayi min kay mi mayani ala jafɗa mam kono min nan noon Penda Sarr mi yiɗa ɗum ɗon haala mayde kam hoto kaalen ɗum ɗo woppu mam won surprise mo gaddanmami de surprise belɗo sa holko woni surprise surprise dal ko surprise
ko weli dal ko gandanɗa hoorema ma yetto tan ganda bettere mbela anani ko wi ko surprise moƴƴi ene moƴƴi wi o wi kay won ko woni waɗande kam mari ko kaali totta ton kam kay ma ko bettere belamma anani kay ja yo inde mama jor yo tension dillu yo tension nana dilla de o wi won ko moftani kam kam ko noon tigi mam Daouda Moussa Dia en addi ɗo biye wi ka jaho makka alhamdulillahi rabbil alamin ko jiɗɗo nawde makka alhamdulillahi rabbil alamin mara ko anu nawde makka moƴƴi makka wa mara ko juɗɗo sam yeeyi toon jabateɓe ñoƴƴa kam toon hami maaya somo jogui tani ko yo naw makka maaya toon kono min mi yahata makka kay makka kay mi sohlani kay i an ka tani yeyi hay sam woni tani ko yo naw konko tani sabu kanko o ɗo sikkanno penda sa to ngawle wuurani o sikkanno wuurani andi omo wuuri ala ko wawi waɗande ɗum sona o nawma makka be makka sam yeeyi te ni sen gummim ɗo joni après ken yahoɓe aéroport aɗen aéroport mi yahani Fouta dutoromi kay somi nawa kam yo nawam Tiwawon walla o nawa kam Madina Gounass kono so nawi kam makka kay mi yiiɗa no corona o ala toon joni ko woni corona de ala e wuro ngo Fouta ala corona de ala corona birisi kay ala ko Fouta kay ala toon kay hot corona o woni ko Dakar ɗo woni ala Fouta kay joni an mam anani corona o ko naye ɓuuri yawrande an ko mbatta Dakar oɗo saaha ko ɗo gonmi Dakar kono mi mayata de nayeɓe Dakar kono nayeɓe Fouta kam mayata kam joni an est ce que wo sa yalti ɗo mbaɗen testé ƴeewe bel aɗa wondi hen min mi yahani dispassére de il faut ƴeewe nawam dispassére mi yahani dispassére kay a arta ƴeewe bel aɗa wondi hen walla wondani mi jaɓa mi yahata toon kay joni wiyam biye makko yo hayto mam jarano way somo waw sottide kam kaali kay wima yo tottam kaali kono so wiyama nawa kam makka mi yahani makka sotta ɗum tani ko an woni tani min mi wona tani ko somi woni tani ko penda sare no wuuri haade no wuuri kay biye o sonni ɗum woni ko yaade yo sotta ɗum yumma yo ya makka min mi yahani yo sotta yumma kay min mi yahani kay Layla balle kam loyde mama yahat makka nak penda sa to ngawle mom fo yaha makka haade no wuuri mi yiɗa makka sam yeehi tano andi kanko ko yima tan o andi aɗen wuuri joni noon kay ɓaydo yii ɗum sen yiɗanma ɗum kay an kay ƴettu tan moƴƴi de teranga sah ɗum ruptirtake mam min teranga ruptirtake so wona ɗum tan joni bone mayde yani maɓe joni jey sago bim yonide jey sago mamam kaale kam emdeƴƴi affaire makko hoto kaalede son jiɗi mam an nofo duuɓi dañɗa duuɓi mi andade min mi guele Sirin Touba ha joni mboɗo woni ɗo aɗa wuuri mboɗo wuuri an kay joni maayo e mam a nandi de mam ɗum ko mbaɗɗa ɗo ko ɗum woni ɗum ɗo mi namdi mama kay min kami tokkinoɗo ɓooyi an mama guilay sen Touba en ha joni aɗen ha joni mboɗo miɗo e wuuro ngo a suwa mayde taw woppu affaire mayde woppu mayde moƴƴani wo wima yo woppu mayde moƴƴani mama wonnoɓe jamono sen Touba en fof mayide ha heddi min min tan woni mo mayani jaha ndeysan woppu ko kalata ko eyyi mi acci mam ko kalanta yeeɓoɓe Ayaw Piindi TV mbimi joni on gaddanama télé haal pulaar anon haal pulaare foof jeeɓe ɗo woni télé moƴƴo kala goppuɗo leñol mum yehi jaggi leñol goɗɗo kam handu wonani e laawol on nanan joni fof wi linga joni boko bañedenga guine ñaaw a nani ɗum ɗon mam an mi nani wolofdenga wak linga toon boko bañedenga guine ñaaw mam an a wonan Fouta mam an no mbaɗɗa nanɗa jol mi nani kay mboɗo ari Dakar mboɗo yaka Fouta kay mboɗo ari Dakar mboɗo yaka Fouta galle Daouda Dia en jippiɗa walla aɗa andi mi wonino toon kono ɓe mbi ko min kami kewɗo haale ɗum waɗi ɓe diddi kam gallo ɓe mbima ya yaltu gallo ɓe mbiyami yaltu min nene ɗum waɗi mi haaldata e mabɓe mi woppiɓe kay est ce que keɓkal koye nande gong noon mam par ce que aɗan ari tan aɗan yiiɗi fiide sukaɓeɓe aɗan joni sukaɓe mbiyata kam ko affaire makka jiiɗi komi maaya tan joni ala ko daara toon kam de
en dara kam ni tan ni kam ma ya de an ko jamma tan min jidan ma dum taki min jidi yaya mak non tigi wonare jogi tane nana kalde mon wa widi yo nawe mak ala sam minen hay min hen ko penda sato ngawle kam mom gehe hay baba mali yimi kam baba mali anani penda sar singaw laddi teddugal baba mali yimi dum kam non yiddem tan dum tagi ben jidma wadandi ngal don teddu yon so be jidi ni kam min mi yida dum kay hol ko jiddon joni jon ko jidda wadde kam se mi yida dum jon ko jidda wadanet min so wa so sude kam kalis kay buri de no fot cohluda e xaalis joni biye makko yo to sam dum ka wade kalis kay to kam dum no fot adi check ko woni dum don check anda check ala mi andade namno tan ko firti check ko woni check kay kono an mam kay kalis ndin mi kay wona kayit kay e ko kayito xaalis windete mana di ha garda e kombal mayde sa dañi kalis joni ko baddata hen sam dañi kalis an horo sa dañi kalis horo ko baddata hen ma min ko mi suwoto go sa annon ka gaynuda han kay nayi joni non mi sodi hen tew kam mi defa tew mi nyama mi sodi liminada kay mi yara kay mala mi bore tidde kay kon mam an elle ka guppode min min kay mi wuppata minane kol ci minane kol ci bamde ka guppannodo ada mi wuppani hol biido mo dum minani dum de minani an yehi bangeji goddi innirda hoore ma mari Ndiagou ala min de ko pende mbiyeremi de kala kaldo ma dum haalani gonga wana gonga kay ko penda sar tan pende sar singawle mbiyetemi ma min de wonto darano mami kam e ayewuji goddi ton mbiyeten da ko mari Ndiagou wona min de Ndiagou ton ka Ndiagou min kami hal pular joni non jiddon komi haala non gonga gongon jiddon tan mi haalano won tan min jidi dege lem mo ngini mari Ndiagou mo togo fi mama to couleur mo ko togo fi tele to couleur Ndiagou mo ñew fi joni on nani kay jon kam laabi waddi bandiraɓe musibi tedduɓe amtuɓe yebde ayawo Piindi TV ha hande kani embi sullingu yare ndiyam e popohlom yo yettu Allah yettu lawƴoɓe wadde mbiruji ɗi gona wonɓe caméra o onon jiiɓi kon mbiruji ɗi nene caggal holɓen mawɓe sembin men ɓe Daouda Moussa Dia a jaram kaw Abou Sambou Diop machallah ha émission men juddu jeeri o vraiment que Daouda yin yiɗi artirde ɓesguji men sukaɓe o wi wote porse yo puntidir ha ngare ɗemgal men mbas woppede woɓɓe mbadɗumen récupéré juddu jeeriji ɗi wote jalet yo mbaɗe encouragé cuusnen ɓe haɓe mbawa artude wadde a jaram wadde hande en jiiti neɗɗo men gandanɗa hoorema koye ayawuji goɗɗi jiyanɗen ɓe om haala ɗemgal gongal ndeke tigui ko pullo o arti hande omo woni penda sarɗo ngawle kono noon sen naati e gong tigui rigui mari indima gongre gong namnima min mbiyetemi ko BOUBACAR SALL mi salmini min jettemi ko Sall mi salmini bandiraɓe Haalpulaar fof min jeeyami ko hoore fonde ka hoore fonde nayi eyyi kono mi meeɗa yaade toon kamin juddu jeeri ndeysan kono mboɗo waɗa débrouillé mboɗo mi añani ɗum ɗon ɗemgalam machallah min mi sikkani aɗa nani ko nanɗa ko ni min Fouta jaami toon ko presque 4 jours walla 6 jours jarnomi koye Baba Mal eyyi ndeysan mboɗo waɗa débrouillé mboɗo haala Pulaar est ce que fulɓe in gandi ka haal Pulaar par ce que ɗo mbe sikki surprise wonnata yimɓe foof eyyi ko surprise par ce que hewɓe gandano min kam haal Pulaar ko mari Ndiagou ɓe gandi woni télé ji partout mboɗo waɗa joué comédie hewɓe gandano komi haal Pulaar ɓe jikkanno komin Ndiagou min kam haal Pulaar holko pusma ha gonɗa e wadde imité Ndiagoji ɗi eyyi arande min façon voix foof mboɗo waɗa ɗum wona Ndiago tan mbaɗen hono ni exemple assalamu alaikum parlarma samba yasun man bawɗon yaka yaala subkan ma dullamba rakamiro kuma sa rakamiro kuma sa rakamiro mo jenji man jako asini fese man jako mari mendi me masine yo bayenji man jako imise ko mo chamari Ndiagou ko jon kalel salamu alaikum opogale serer me esim na nun mi yo Fatou Diouf kam bokle ya nun émission fe commencer mane man Fatou Diouf mangi nu sama mbok tukulor yep tukulor jamu serer waaw Baba Mal jamu serer Daouda Moussa Dia ko jamu serer onon fop ko jamu serer ɗemgal ngal kaltade salamu alaikum
mi salmini bandiraɓe haalpulaar fof min noon mbiyetemi ko Aissata jeeyami ko Fuuta hoore fone jeeyami ok non tigi rigi machallah wadde bandiraɓe en ji koye men jeeyaɗen wadde en mbitat tan merci a jaram Daoudou Boussadia saabu ɗum ɗo ndeysan ko hakkilantagal mak jultuɗo yo Allah yaw ɓeyde wadde ala no mbatten tan so wona garten e invité ji men ni machallah eɓe jaali hab tampi joni noon hannde ko mbiɗen ko tan en garani thématique hannde enen fof ken arɓe bismade koɗo men jeeyaɗe men te ni jiɗɗen worude kala gonɗe ɗemgal gongal taw andaka ko pullu gadden ɗum ɗo ha tengte enen ɓeɗo juddu jeeriji tan gonɗo wadde bandiraɓe holko namnotoɗon Mari Ndiago eyyi mari Ndiago mom vraiment mi weltima no feewi taw ko weltare mom mi weltima saabu min mi meeɗa sikkude ko haalpulaar kadi jaggu banggal mom jaggunomi ko Ndiago par ce que mo wawi rôle mo waɗata machallah so mbeɗa yeeɓamo mom gonami koye jalde kono nde mbiɗa mimi ijam ayi ndew arde mbi min cikanumoɗo ko debbo ndekete ko gorko saabu rôle mo hokka mom omo wawi ɗum machallah gorko mo wawi rôle makko ɓiɗɗo pullo dariɗo hono dani wawiɗi dani machallah yo Allah nowru yeeso ha jettoɗa to ɓuuri ɗo cikkunoɗa ɗo meccal ma machallah aɗa ɗiggini ɗum no feewi weltima tigi Layla ya Mari Ndiago miɗen mi vraiment mi weltima ma par ce que ɗum ko mbaɗata kam hena waɗi solo kono min hande surprise ɗum arde am sabu minne mi feera andu ka haalpulaar vraiment en plus ka ɗon mbayam sabu ko sal jettami eyyi vraiment miɗen mi waɗa encouragé ko moƴƴi miɗen wiya ɗum ɗo ɗo jagguɗa ko ɗon tan inchallah ko seɗɗo mbiyata ko bari gasi mbartal puus mo jall ala ɗum ɗon Mari Ndiago tan rokka ɓoccitere joni haalɗo seɗɗo kono a rokka ɗum Layla mbeɗa horsinma kono a rokka ɗum ɗon eyyi merci beaucoup wadde mi salbani foof en dal vraiment min beltima ma ko dole min min mbiya ɓuuri jaggu tan inchallah Mamoudou Louaïdi ok min ko weltanade aussi mais bon nannotomi ɗum tan ko début ji mum hono Mari Ndiago arde mum kanko woni homon est ce que ɗo wawi amen nantande seeɗa hoɗo affaire o ummirima est ce que nden paraji ma jaɓɓino no mbatta ɗum nde eyyi min affaire o ko don yam kono nenam yiɗano mboɗo waɗa ɗum ndeysan eyyi o wino kam yam mi liggoyo ya janggoye meccal ndeysan nani kam soudeur métallique goppumo nani nene ma ɗo woni eyyi Fajjo ko wiyete eyyi omo haalpulaar ko haalpulaar eyyi o wi kam mi jangga meccal kono min ko art tan jinnomi ndeysan ɓen guila mboɗo woni cukalel eyyi affaire ko noon fuɗɗiri quoi mais après caggal ndow gaccuɗa nde ndow jaaɗa nde ha gonɗa ko o jaɓinimam walla jaaɓi eyyi o jaaɓi par ce que joni mboɗo liggo machallah mboɗo dañi hen hunde somi dañi mi yaha mi rokkamo o ñagano kam joni mi ala mbeɗa no welti hen saabu numéro ma min koye makko keɓim ɗum eyyi o weltima joni par ce que o sikkanno ko commencement o sikkanno ko mboɗat plané ni rek kono jeni o wi ha andi ko gonnomi wadde ko hol wasiyima e leñol ngol hon mbaɗat ha porte sukaɓe men gandanɗa hoore ma nanani pulaar taw gonat koye jalede walla gummuɗe ɗo on nanani pulaar walla kon juddu jeeriji hol wasiyima e leñol ngol no mbatten ha potten yimɓe men wonɓe banggueji goɗɗi gandanɗa hoore ma enen en ganda keɓe haalpulaar en par ce que mo joddiɗa ko pullo kon nandade wona pullo mais no mbaɗ no waɗi hawnani pulaar non min haalduma seeɗa Mari Ndiago jangguinma ay juddu jeeri janggini neɗɗo pulaar ewa hol wasiyima min affaire on pour min hay sa wonani Fouta aɗa wawi nande pulaar ko ɓuuri hewde won galle ɗi wonɓe ganduɗa jiiɗat wadde koye mumen jolfuɓe walla jiiɗo wadde koye mumen tubab won galle ɗi ganduɗa yiyata haal pulaar en jaɓata haalde pulaar français tan ɓe kaala won galle ɗi jahata yiya kadi ko jolfo tan ɓe kaala kono sa woni haal pulaar a fot te woni hen jafɗon e konngol ngol mbo poti wiide ɓe hay français o laaɓani mais mbiya ya force gonɗol tan to forceta koye ɗemgal gongal sa forci ɗum e ɗemgal ma yahat min mi wonani Fouta kono mboɗa waɗa débrouillé galla min minen kaala pulaar min kaala tigui eyyi mi haala pulaar min wona complexe pour haalde pulaar mi haala pulaar ala ko mbatta ko baɗɗo complexe watta ɗum ni machallah par ce que comédie neɗɗo tiɗɗo wawi ɗum wadde machallah mais noon rokka men goɗɗum han men gartude kede namde ɗe par ce que ɗo min mbeɗa yiiɗ ñiiƴam yo warño ñiiƴamde ko fuɗɗi sojjude kedi ko jiɗɗo jalde ha ñiiƴam warña joni noon jiɗɗa ko jalde ha ñiiƴam warña joni haɗa andi holko jiɗnami haalde
joni sukaɓe fuutankoɓe sukaɓe fuutankoɓe joni jaɓata liggade jodoro tan min aɗa andi suudu mo jogimi sukaɓe caggal jodoto simme tan ɓe simmo yambawo tan ha mi yiile kay mam yamba no mojani de moƴƴani kay on mbiyat jon sukaɓe ɓe yaaɓe jaaɓe liggoyo e halpulare en aɗa andi wonko ganduɗa ene muusi kam kala gummiɗo tan wiya ko beccek mbaɗat walla sirage walla yeeya cottorɗo mais ɗum ina moƴƴima ɗum ko golle jara kay e ko woni hen aɗa andi holko jinmi yooɓe jaaɓe ƴettoyam meccolaji moƴƴi kono yaade ene pompa paɗeji ene moƴƴi kono min kam jiɗɗo ɓe ɓuura ummade dow kay eyyi kono ɗum ɓuuri wujjude mam ɓuuri wadde ko boni mimi ɗum ɓuuri wujjude kono de ko ɓe poɗo nande sukaɓe meccal mam aɗen meccal ma ko guppol aɗen ka guppowo ala mi wona min wuppata de ko mari Ndiagou wuppata boli jawali bobo ko min Ndiagou mo ko defu fotu Ndiagou mo ko fotu ɓitto couleur la mbimi yaɓe naw sukaɓe ɓe janga école walla ɓe janga meccal ɗum dal noon tigui noon tigui mam joni tan firde mbimi on dillata on dillata mawɗo dillata won hen dillugol de station o joni hay jakam de sira walluma jakam seede de station o nana dillate e feram boni yo mari mi mayata so tension dilli tan de a yahat makko kay ɗum ɓuuri yawde alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mam inna lillahi huna hore wi ɗum majjani de inna lillahi wa inna Allah hore wi ɗum ɗon majjani wa joɗo joɗo la ilaha illallah muhammadu rasulullah he Allah guida joomam seeɗa tan heddinode mi maya de e mam ko wuttanma ko sirande corona tawde ca en tewne goni responsabilité an Daouda wi nawet makko mbimi somi mayiɗo gande ko onon goni responsable ala ko daara toon kam de somi mayiɗo tan ko onon de non vraiment mama ummo mi weltima hande no feewi mi weltima inoɗo haaldete oɗo pulaar ni e ɗum ɗo émission men bon koɓe namdi kamɓe ɓe mbi est ce que komin juddu jeeri saabu pulaar amen a laaɓi komin juddu jeeri ko ɗo jibinami e Dakar ko ɗo mawnumi e Dakar kono ko tanam heewi wiide ko rek min ko tanam ne him par ce que galla men hay yayam e hoore mum ko ɗo e Dakar fof ko ɗo kono haɗani so haali pulaar yimɓeɓe mbiyata mari ko fuuranke original waɗi ɗum noon ko tanam somin goni Dakar ɗo sa haali wolof e nder galle he a wottota on jour a wottata a ñamata a ñalawma ɗuminta sa haali a pinama wotta he kihiɗa ari a dañani hayde janggo so ari jarantama haalde ngal ɗemgal ma haal pulaar komin juddu jeeriji kono machallah minen fof amin nani pulaar ɗum noon mbeɗa waajo bandiraɓam juddu jeeri comme no amen ni yooɓe kaal pulaar no moƴƴi par ce que pulaar ene weeli ko ɗemgal belgal farnorade no feewi sa mbiyen noon min kotti tan koko ni Fouta e Dakar min mbiye tali tan min jette godorog noon tigui waddi Layla ko mbita ko waxtuji keddiraɗen hojomaji ɗi kewani gartene Mari Ndiagou wawa waynodirde bandiraɓeɓe eyyi ɗon tan gardatmi umude min arat ɗo ɗo kummis ardi minen e galle amen min komin juddu jeeri par ce que ɗo jibinami Dakar hay babam sax ko juddu jeeri plateau ala juddu wawa jeeri tan kono wuuro amen minen ne sika nani jolfe il faut jaaha école min layat pulaar wuuro men vraiment miɗo welti mais an ɗo jibinaɗa mawnuɗa ɗo e Dakar e onon e pulaago mon mbi toon wuur minen min mbiyata wuur guri men Fouta mais onon galle ɗo woni wuur e par ce que minen pullo ho ɗum kalta min yayam ko pulla daara jolof naji pullo daara en mais babam ko gueɗe village jeeya gueɗe village mais mi feera toon yahata e wuuro woni mon galle comme minen no min mbiratni galle a nanani no wirata mi feera mi feera komi pullo jeeri ndin ndeysan sengo yayo machallah anni haɗani aɗan dille animation théâtre uji e banggal pulaar machallah yallah yawɓeyde e miɗo welti vraiment invité omo ganduɗa komo plateau noon tigui jeeri vraiment mi salmini kala mo ganduɗani hamba yeɓatno émission o ndilgo to daara jolof kono noon mi yetti Ndeye Mbaye omo ganduɗani
kam rewe makiyaji men gartu head loyde eyo min de artatan e Mahi Ndiagou loyde do jibinada wa do jibinami do e Dakar do mawnumi voilà bon mbeɗa woni journaliste il faut bon hade men woɗɗoyde seeɗa tan he banggue on ɗo men jogui question goto nam toon mbeɗa andi hande Sénégal naaɓe fof peut être nen pad on ɗon question c'est à dire hande hon gurduɗa meccal mbaɗɗa ngal aɗa andi Sénégal ko pays mo gonduɗa yimɓe ne mbawi wadde critiqué aɗa ɓornoɗagal debbo jaaha aɗa waɗa wonen hen mbaɗatma hen critiqué hon gurirta ɗum e société o eyyi aɗan ɗo mum so tawi ɗo sa waɗi ɓe kaala sa waɗan ɓe kaala min wona goto personnage rek joguimi aɗan ko ɗum ɓe arande personnage oɗo hay goto meeɗa yiide mboɗo waɗa ɗum mo haal pulaar o mboɗo waɗa personnage pulla fouta façon foof mboɗo waɗa so welama waɗa déguisé o kono mi waɗa hono Ablaye Wade firti golle ma tan rokkuma ɗum wadde comci ɗi waɗani waade wona pour comci debbo rek mborɗotomo oto ɓorno comci gorko won mo ganduɗa mboɗo waɗa imité parfois Ablaye Wade président Ablaye Wade mi ɓorno hono déguisement makko so mi waɗi imi kala mo mbaɗmi aɗa waɗi imité Macky Sall fof mbaɗa waɗa okka men seeɗa Macky Sall waktuji ɗi oɗo wande ɓuri mo dega Macky Sall bandiraɓe futankoɓe bandiraɓe Matam naɓe bandiraɓe Podor naɓe min président Macky Sall mi salmini on mi salmini kala biyo mbimi e mbimami ɗi haala noon balle kam par ce que Sénégal fof ɗo tolni ɗo eɓe tampini kam onon haalpulaar en fof mi weltima moon Dawda Moussa Dia mi salminima mi weltimo ko mbaɗa ko yoɗi e bien min Ablaye Wade e bien mi salmini bandiraɓe haalpulaar min Ablaye Wade jegen yakare degumo pulaar man Ablaye Wade degina pulaar mbaɗon tampere onon liɓi kam élection 2013 so wonano Fouta mi gagnoto Macky Sall non tigui mari ko desɗo mari resi resani tawade a suware no joni mi resi ka célibataire boyanta komi célibataire walla faɗate promotion re comme no waji promotion nden ɓurata webde machallah tigui rigui wadde ko mbayindirta e bandiraɓe kadi min beltim e bismade me plateau kadi sattirani men hay seeɗa machallah ɗum hollirat tan ka neɗɗo tellinɗo hoore mum eyyi mi weltima no fewi invitation o kam beltiɗo nak par ce que ko émission mo garmi koye bandiraɓam garmi mi weltima kadi e ma waddude ma émission kadi ne weeli no mbaɗirta ni question kadi no mbaɗirta émission no yooɗi mbiɗo ñaganoma kadi affaire ma yaara yesso e directeur kadi kala ko yiiɗe télé makko kadi yo Allah waɗanmo ɗum eyyi haalpulaar en foof yo jaggo ɗo no fewi e yo jeebɗo par ce que ɗo sa yeeɓi ɗum ma heeb hen gandal ma heeb hen goɗɗum quoi ma fine aduna quoi wadde ko Piindi TV mi salmini bandiraɓe haalpulaar foof wa ñagonoɗe kam nak inchallah par ce que ene heddi seeɗa pour min quoi non tigui bandiraɓe wadde sikki ala Mari Ndiagou hatta ɗo tan ma artu kadi e plateau Piindi TV machallah bandiraɓe mbeɗa weltano cousine am kanko rewɗa ɗo e am Khadija Gaye madame Dieng machallah kanko rewɗa ɗo e am son jiiɗi ɗum jeehe e jontaɗo fashion on yeyat ɗum ɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko heeƴi koye gardi foof ko fayat koye gardi foof heeƴani barmi ɗen wadde ala no mbatten so wona weltinade technicien ji men kamɓe gon soldateɓe wonɓe caggal gam mbawɗon yiida men goto wiyete ko Bacca Seras Samba Ndeye Fatou Massaly noon tigui jontaɗo noon tigui machallah wadde amtuɓe yebde ayawo Piindi TV kala ko ferguita e ko tata hen gande neɗɗo timmante ɗemgal wona teppere ko nin tato wona mbiɗa ko kala ko ɗum ɗo heejata e barmi so fewnama barmi mawɗo kay ma heej hen kay wona gonga barmi mawɗo kay ma ɗum e waɗoɓe consommé kewi waɗ ɗum barmi mawɗo waɗi barmi mawɗo foof ma heej hen kay wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala ko ferguita e ko tata onon ñaaga yafoyde tawno neɗɗo timmani jiɗɗo ɗum tan timmitat ɗum enen totto bandiraɓe rendez-vous ha saaha goɗɗo e émission men Juddu Jeeri